assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaaɓe janggiyankoɓe en garti e windande men jeeɗiɗiire Dental Dina TV. Allah wallino on kollama jaatungu toɓɓe ɗe ko less gonata, on kollama ha tongu ala toɓɓe. Hande noon toɓɓe ɗe fof ko dow ɗe goni, on wiide ko hatongu. Ay ɗo jangono ɗon hatongu piccuɗo, ɗo tan jangono ɗon. Ɗo noon ko ha ay tongu nanga, ko toɓɓe no wiyete ha ga woni tongu, ɗo woni ha, ɗo wonno cewɗo. Ay ɗo ko ha, ɗo ko cewɗo e piccuɗo, ɗo ko ha e tongu e piccuɗo. Waɗo ko ha tongu, ha cewɗo, ha cewɗo piccuɗo, ha tongu piccuɗo. Ɗo ko ha tongu piccuɗo. So adima e bindol yowani, hakkunde bindol ko yowani, sara bindol ko yowani, alama wondi hay goto yowani. Toɓɓe ɗe noon ɗe gona dow nde wona ha tongu. Toɓɓe ɗe so goni less ko jaatongu, toɓɓe ngala hen wonta ha tongu. Waɗɗo ko toɓɓere nde ko dow woni, teskuɗa no moƴƴi ko jangata ko. Toɓɓere nde so woni less ko jaatongu, so woni dow ko ha tongu. Toɓɓani dow e less wonta ha tongu. Wadde fof noon so rendi, kamɓe nandi no ɓe bindirte. Kamɓe nandi no ɓe bindirte. Ay jaatongu mo jangunoɗa o, so ɗiggi tan ko toɓɓe ɗe gittata wonta ha tongu. So ha tongu o timmi tan ɗiggi tan mbaya toɓɓe dow wonta ha tongu gasi. Ɗo mbiya ha tongu piccuɗo, ɗo mbiya ha tongu tan, ɗo mbiya ha mbiya cewɗo, ɗo mbiya ha cewɗo mbiya piccuɗo, ɗo mbiya ha tongu mbiya piccuɗo. Ayi, ɗo ko ha tongu mbiya piccuɗo, ɗo ko ha tongu mbiya piccuɗo, ɗo ko ha cewɗo, ɗo ko ha cewɗo piccuɗo, ɗo ko ha tongu piccuɗo. Gasi sa wawi hen goto tan ne wayno a wawi keddiɗi. So toɓɓani hay nokku wonti ha tongu, so toɓɓi less wona jaatongu, toɓɓi dow wona ha tongu. Gasi ɗo tan teskuyo wonata. So toɓɓi less mbiyata ko ja tongu piccuɗo, toɓɓani mbiya ha tongu piccuɗo, toɓɓi dow mbiya ha tongu piccuɗo. So toɓɓi less mbiya jaatongu piccuɗo, so toɓɓani hay nokku mbiya ha tongu piccuɗo, so toɓɓoyi dow mbiya ha tongu piccuɗo. Kamɓe fof nandi no ɓe bindirte. Toɓɓe less e wasde toɓɓude e toɓɓude dow. Gasi ɗo tan ɓe certi. Inde nde ɗo ko ha tongu mbiya piccuɗo, ɗo ko ha tongu tan mbiyata, ɗo ko ha cewɗo tan mbiyata, ɗo ko ha cewɗo wonda e piccuɗo, ɗo ko ha tongu wonda e piccuɗo. Gasi oɗo woni ha tongu mbiya piccuɗo, ɗo ko ha mbiya tongu, ɗo ko ha mbiya cewɗo, ɗo ko ha mbiya cewɗo piccuɗo, ɗo ko ha mbiya tongu piccuɗo. Wadde Qur'ana o dow ha less ala ko woni toon so wona ha tongu oɗo, walla ha cewɗo oɗo, walla ha tongu oɗo, ha cewɗo oɗo piccuɗo, walla ha tongu piccuɗo. Ɗo sa wiɗo kadi ko fate ha a gayniɗo, a andi ha tongu ko ni wayata, a andi ha cewɗo ko ni wayata, a andi ha cewɗo piccuɗo ko ni wayata, a andi ha tongu piccuɗo ni wayata. Wadde a dursiɗo. Ɗo tan mbimi ya toppito teskoɗa. So adima yowani, so hakkunde bindol ko yowani, so sara bindol ko yowani, alama wondi hay goto yowani. Ɗum tan wonɗo. Kono fof so rendi yaltani ndeɗo harfere. Ko nde tan woni ɗon, nde wotere jangete. Ha tongu oɗo tan janguɗa. Ɗo ari ko holudema deftere jangoyta nde Qur'an o, ma yiton ha tongu taw ko ɗo mbawɗamo, ma yiton ha cewɗo ko ɗo mbawɗamo, ma yiton ha cewɗo piccuɗo ko ɗo mbawɗamo, ma yiton ha tongu piccuɗo ɗo mbawɗamo. Ɗum noon ko ɗo tan mbawata ɗum ɗo tan jangde codol ma ɗo mbasa yawde ɗum ɗo
ene winda ko heewi ka wawa gaynude ɗum noon mo anda o sikka janngani taw anda jangi ko heewi tinani e jangde cotol wadde hatungu peccuɗo ɗo ko hatungu peccuɗo ɗo ko ha cewɗo ɗo ko ha cewɗo peccuɗo ɗo ko hatungu peccuɗo gasi windande mon jeeɗiɓiɗe Dental Dina TV haaɗiɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiɗo janggon ɗigga mbaso hejjude wadde balle mon e jingere mon 77 906 14 81 jingere mon e wallere mon yo yetto min jiya wono on balli courant wifi connexion e portable so boni wawa ittede soode hen rokken nande e famde e gollirde ɗum soɓi Allah jangde wona politique wona punti kala ko mbaɗɗa hen andu a funtani hoorema a funtaka ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina hankkadi en gayni ko fate ɗeɗa gueɗe on kollama jatongu toɓɓe ɗe ko less wonata on kollama ha tongu toɓɓata hay hunde on kollama ha tongu en jalti kadi ngoɗo heblo kadi jeetati o ko goɗɗum kadi natata kala hen jangde teskuɗo no moƴƴi jatongu toɓɓe ɗe ko less ɗe wonata so toɓɓani dow toɓɓani less wonta ko ha tongu so toɓɓi dow wonta ha gasi less ko ja hakkude ko ha toɓɓere nde ko dow ko ha ɗo tan teskutoɗa ade gaɗɗa jangude ko ja tongu ay ɗo gaɗɗa jangude toɓɓere nde woni less ko ja tongu peccuɗo nde woni ɗo ja tongu nde woni ɗo ja cewɗo nde woni ɗo ja cewɗo peccuɗo nde woni ɗo ja tongu peccuɗo ɗe jalti hade laaɓi ceer wonti ha tongu peccuɗo ɗo ko ha tongu wonno ɗo ko ha cewɗo wonno ɗo ko ha cewɗo peccuɗo wonno ɗo ko ha tongu peccuɗo wonno toɓɓe ɗe goni dow mbiɗa ha tongu peccuɗo mbiɗa ɗo ha tongu tan ɗo ha cewɗo tan ɗo ha cewɗo peccuɗo tan ɗo ha tongu peccuɗo kasi ko toɓɓe ɗe e wasa toɓɓude ɗum tan woodi toɓɓe ne ala ko seeni toɓɓe ɗe toɓɓe no mawni less walla woni dow gasi toɓɓe ɗe ko gonɗe less walla dow walla wasa toɓɓude less e dow ni foti o tan teskotoɗa no moƴƴi toɓɓe gona less walla dow walla wasa wonde dow e less ni foti o tan teskotoɗa no moƴƴi kala harfere ma woni ko toɓɓude dow walla less walla ne wasa toɓɓude ni foti o teskima kay wonɗo moƴƴinani moƴƴi yo Allah newnu yaade en on jarama wassalam alhamdulillah.